Couverture on. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Haray musidɓe julɓe e nene gootooɓe, haray ko ka radio Laawol Kisal meɗen, ka page Facebook maɓɓe wonɗen e gollitirde hannde. Haray ko marɗen ɗo ɗe, ko ɓe mawɓe men tedduɓe ɗo ɗe, Alhaji Boubacar Ndiare, e lolluɓe e nder leydi meɗen ndin, e leñol meɗen ngol, e leyɗeele yaasi on e tigi e hoore muɗum. Haray na ɓe waw en présentude ɗo, ɗe ɓuri anndintingol tun seeɗa e maɓɓe fii gannde ɗe ɓe jogii ɗen, ɗen anndi ko fiqhul muqarana ɓe ɓuri janngude fii muɗum. E donc, so en addii lannde ɗo ɗe, haray kala ko ɓe maakani en ɗo ɗen felliti ko ñiiƴe men ƴakkirta ɗen, jogitorto ɗen. Haray ɗen jonnita ɓe maaku ngun, e ɓe waɗana en ɗo ɗen lannde ɗen, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmi din. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin wa sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin wa kulla dalalatin fin nar. Na'udhu billahi minan nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal, wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, hasana law shi'ta sahla. Allahumma sahhil lana umurana wa faqihna fi dinina warzuqna al-amala bima ta'allamnahu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray, ustaz en, lanndal men aranal ngal ɗo ɗe, ko fii gorko zinituɗo e suddiiɗo, jooni non o yiltiti o heɓi faale kadi jombugol mo. Haray ko honɗum wasiyiɗo non, o jama on ɗon ɗe, e ko honɗum woni ñaawoore muɗum? Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ngal lanndal ila mi maandi haa hannde ngal lanndeede. So a yii noon hingal lanndeede haa jooni, ko jiɓi liɓi no nder ton. Si tawi woni ɗen arii e hadiise selluɗo, "Da ma yaribuka ila ma la yaribuka." Huunde ko tawata kon hiɗa waɗi e ɗiɗi e mum, terto ɗum ɗon. Jooni, zina no harmi. Ƴettere zina no harmi. Si woni ooti zinidi kañum kadi e debbo, haray wota o jombu mo few, yo jombu mo o yiidaali e muɗum haa hannde, o annda alhaali makko, on annda alhaali makko. Sabuna konnguɗi buy no ari e fii ɗum, kono ko ɓura suɓeede kon ko wonde mo zinidi e debbo, ko wota o jombu mo, ko ɗum ɓuri. Ko waɗi dewgal ngal, ko waɗiraa ka sari'a ko fii yo ngal duumo, ko fii yo ngal heɓu teddungal, te moolanaaɗo, ko fii yo ngal heɓu ko wi'etee kon moƴƴiri fii jiidi e ko nanndi e muuɗum. Jooni noon, si yimɓe hutondirii law, ko kara han ɓe wonirta e hoore jam, si ɓe ƴettindiri. Ɓee ɗoo ɗiɗo hutondiri, mo bee yi'i ko oya wondi, anndi alhaali makko on, anndi ko o faasiqiijo, atto jombude mo. Jooni noon, si wonii ɓe jombindirii, tuma ɓe miijitoyii fii ko feƴƴunoo hakkunde maɓɓe kon woo, no gasa adda ko worgitata dewgal ngal. Awa, neɗɗanke ko ɗaɓɓanay ɗum jurriya muuɗum on nokkuure laaɓunde ka awdi ndin aawee. Jooni noon, si wonii loonde ka ndiyan ɗan wancintee ɗon tuuni, haray ko ɓuri moƴƴude ko ɗaɓɓugol loonde laaɓunde poy, ooti tuɗa ɗon ndiyan laaɓuɗan ko ooti yara. Haray hella ƴettere, ko ɓuri moƴƴude ko yo a ƴettu hara ko ƴettere laaɓunde poy, nde e kala jiɓi liɓi, woɗɗitiinde e kala ko wi'etee kon, soh-soh nanndi e muuɗum. Haray nden ƴettere ɗon ko moƴƴi ko accugol nde ɗon. A kadi, no woodi yimɓe buy, si tawi wonii ɗen ɓe humpitike ko fanɗi woo, ko fanɗi ka ɓe ɓaarora fii waɗugol ko ɓe faalaa kon, haray ɓe heɓii ɗen mari gaa yimɓe buy, kawtiraaɓe e wondaaɓe e ko nanndi e muuɗum. Buy e maɓɓe ko ɗon woni ɓaarorde. Ɓe ƴetti debbo o tuma, ɓe heɓini mo ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe tato. Ɓe tumbondira non haa ɓe gayna, ɓe inna jooni femben ɓiɓɓe ɓen, humen dewgal hakkunde maɓɓe. Ɗum fof ko ɗaɓɓugol ka ɓaarora. Femben ɓiɓɓe men ɓen, yiltoɗen non du'oɗen dewgal. Fof muɗum ko huunde nde tawata no hulɓini, no hersini, e ko anngal wattangol yiili fii dambe, ko harmi kon. Mo ƴettay yo suɓu ka laaɓi, o ƴetta, o ƴettira no laaɓiri, o suɓano ɓiɓɓe makko ɓen awdi moƴƴiri. Haray ko ɗum ɗon woni ko min mi suɓi e nder feere wonde nder ton nden, e hakkunde konnguɗi karamokooɓe ɓen. Imaamu Abu Hanifata Nu'man rahimahullah ko nden feere ɗon suɓi. Ibni Mas'ud radiyallahu anhu ka sahaaba, ko nden feere ɗon ɗen o maaki fii mum e tippude e konnguɗi selluɗi. Haray Ibni Mas'udi, Abu Hanifa e karamokooɓe goo kadi no semmbini nden ɗon feere, haray ko ɗum ɗon ɓuri wallinde ɓernde. Naam. Ay, haray lanndal ma en ɗimmal ngal kadi ko fii ɓee jommirooɓe sabu nelde nde fof ni ɗum fii jiwo, weltora ma yiyay ɓe fotooji ɗin ka Facebook ton ɗe, e ɓe jonnanii ɗi par internet on, ɗum ɗon fof, suka goo heɓi ɗon on alhaali ɗon, o yahi haa o jonni jawdi, o faalaa jommbude, tawi raɓɓiɗi jooni ka taƴetee ñalaande fii jommbugol makko. Nanndi haray e nder ɗum, musiɓɓe meɗen ɓen inni mo ene, est-ce que o lanndike si ɗum no sella e si sellataa? O ɗaɓɓiren non jooni ballal anndingol, anndugol ene ɗum ɗon no dagora, sabu ɗum ɗon ka o jommba, ɓay haray ko wano mawɓe makko, humpiti fii ɗi won naɓani mo fotooji ɗin. Haray si tawi wonii ɗen dewgal ngal timmini sartiiji maggal on, haray en laala. Ooti no jommbira debbo sabu sifaneede fii makko. Haray ɗa Konaakiri, debbo on no wano Dakar. Sifaneɗaa fii mawɓe makko ɓen, sifaneɗaa fii makko, yiɗaa ka wonkii ma. E hollita ɓen ɓe ƴamane, hara ko an nuli, ɓe ƴamane wakkilaaɓe ɓe waɗa. Si tawi wonii ɗen a yi'oyi, tawi wonii hawranii ma, ko yiinoɗaa kon ka foto hawranii ma, maa ko sifanoɗaa kon tawi hawranii ma, a tawi haray ngal selli na ella. Si tawi wonii ɗen ko sifananoɗaa kon, maa ko taɗaa fii mum kon, maa ko yi'uɗaa kon e foto waalanaaki ma, haray ɗa waawi firtude dewgal ngal. Kanko suddiiɗo on kadi ko wano non, kan kadi mo waawi firtude dewgal ngal si tawi wonii waalanaaki mo. Naam. Ɗum ɗo wiyetee ƴettere wakaala, maa ɗum ɗumannagol hara, si tawi o ti tabintini gasi, si tawi wonii o yi'oyi tawi na non o faalirano, ɗon kadi mo waawi firtude dewgal ngal na ella. Machallah. Naam. Haray nayaɓal ngal ko fii ɓe ne'ay ɓe mummuntehoy tosokoy gila ka koy woni booboti haa njanɗa. E taway ɓe ko mummunteeji nden ɗi fuɗɗori ne'ude. Si tawi hawri fere on sabu kunɗa ko woni keccun ne'aa ɗon haa njanɗi kon e ɗiɗa, si tawi hawri prix on no sertira sabu ɗum. Hella ka zakka, karamokooɓe ɓen e tippude e hadiiseeji selluɗe no senndindiri hella ka neemoraaɗi. Neemoraaɗi ɗi fawtiɗaa faggugol ɗum. Hara ko an faggi, ko an soodani ɗi ñaametee, soodani ɗi huɗo, soodani ɗi gooƴe, soodani ɗi kala ko soodetee kon. Si moolanaaɗo fii mum, nafquɗaa jawdi fii mum, e nge tawata ko ka buruure faggii, ko ɗum Arabuɓe ɓen senndindirta ɓe inna wal ma'alufa. Saa'i ma on ko faggiinge ka buruure, hara ko ñaametee buruure on nge ñaami. Huɗo e haako ton. Ma'alufa ko soodanaange alafu, ko ɗum woni gooƴe soodaneenge wano huɗo e ko nanndi e muuɗum. Alla ka jakka, karamokooɓe Lislaam ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no konti wonde ko ne'iiɗi ɗin ka buruure wonaa ittaneede jakka, wonande ne'aaɗi ɗin ka se faggana, haray ɗin ɗon donngal ko ooti ronndii kon, haray ɗum ɗon fayda ko kontidetee ɗum jooni e uruudu tijaara. Amma maalikiyankeeɓe ɓen, ka mazhabu Maaliki, kamɓe ɓe tabintini fow yo ittane jakka. Ɓe inni tun sabu umumu ko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama maaki kon, fi kulli khamsin zawdun, ma ko nandi e muɗum e hadise on no wiiri non, ko maana on min mi sifi. On ɗon no huuɓi ko ne'ete kon, si tawi nisaabu muɗum on timmi, hitaande haray oti ko ittan jakka. Amma karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no senndindiri fii muɗum, ɓe inni jakka alaa e ko tawata kon ko an yoɓi kaalise, danki, faggi, yangani, dépense jawdi buy e muɗum. E ko ne'iiɗi ɗin ka buruure, ko ɗin ɗon ittante jakka on. Amma hella ka yeeyugol, ɗum ɗon si tawi woni ɗen nge ne'uɗaa o, e nge tawata ko ka buruure ayna, ñaami huɗo, ko nandi e muɗum, fof muɗum sa arni ka lambo, ma a arni ka yaasi ka yeeyetee ɗon, ma a naɓi no faamirten ni jooni ka batuwaare, ma ko nandi e mum. Ɗum ɗon haray ko a yeeyay woni prix mo faalaɗaa on, soodoowo on si arii o suɓoto ko o faalaa o, o terma ɗon haa fotton yeeyaama. Haray ɗum ɗon alaa ko sendi. Amma non ko ka zakka, sariya on ndaaray toujours tampere ko ooti rondi kon, e yangi ko ooti feƴƴini e muɗum kon, e sifa ɗin alhaaliiji. Ko ɗum waɗi haray hella ka jakka nemoraaɗi, sartiiji buy no waɗa. Si tawi woni ko wano wonaange remineede sari, maa ko wonaange rondeede dolle, maa ko wonaange yarnude remru, maa sifa ɗin alhaaliiji, haray ɓe hayfini fii mum fota, ɓay ko wonaange gollineede, ngen ɗon tawaaka ka ittanteeɗi jakka, fii tun e newaare sariya on e ndaargol alhaaliiji ɗon e alhaaliiji kañum jonnoteeɗo on e alhaaliiji jonnoowo on fof ko naa gooto lorro. La darara wala dirara, ɗum ko qaayida anndaa fii mum. Cenɗe ɗen fof sariya on kan ndaaray hara lorraaki. Naam. Haray jowaɓal ngal ko yalli hino sella ka suka jomba jiwo mo tawata soro muɗum e kanko suka on baaba en makko hara ko ɓe baaba gooto. Si tawi dewgal no sella hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. No sella hakkunde maɓɓe, ko waɗi ɓen ɗon no pottondiri fota. Ɓen ɗon tawaaka ka harminaaɓe arɓe ka deftere Allah, e harminaaɓe arɓe ɓen ka sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, ko waɗi ɓen ɗon dambe ɗen no pottondiri haa. Amma enen ɗen wowti e ko wi'eten kon bappa saɓɓaare e kaawu saɓɓaare e maama e ko nandi e muɗum. En konti ɗum ɗon wasi tawi ko ka dambe yahi. Haray non hinaa ɗum. Ko tawata kon alaa ka deftere Allah subhanahu wa ta'ala harmina ɓen ɗon ɗen e wattaaɓe ɓen fii mum ka sunna, kala ɓe yaltaali, ɓe tawata alaa e nder ngol katanwol ɗon, ɓe windaaki ɗon ɓen, naa ka ƴiyal Alqur'aana o, naa ka ƴiyal sunna. Dagi ko Allah daali, "Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum." Kala ko wonaa ɓen ɗon haray no dagani on. Ɓee ɗoo non no pottondiri fota, wonaa neene gooto, wonaa baaba gooto, wonaa banndiraawo, wonaa yaaye, wonaa ɓiɗɗo banndiraawo, wonaa ɓiɗɗo banndiraawo, wonaa ko nandi e muɗum, naa ɓiɗɗo koto, naa sifa ɗum ɗon fof tawaaka. Ɓee ɗoo no potti fota. Naam. Ayo, haray ko ɓanngal, ko lanndiiɗo fii tahiya on ka arano e ka sakkitoro, si tawi hawri no senndondiri e nder muɗum. Tahiya on fof ko gootum. Ko tahiyortee kon ka jonnde aranere, e ko tahiyortee kon ka jonnde ɗiɗaɓere, fof ko tahiya gooto. Kono no yiɗaa ka jonnde ɗiɗaɓere, tahiya waɗeteeɗo ɗon on hara himo juuti ɓuri o watte. E maanaa, si o ti janngi haa Salaatul Ibrahimiyyati on, o watta ɗon ɗen du'aaji sunna Nelaaɗo selluɗo, mooleteeɗi ɗin nayi, e ko o waawi ɓeydude ɗon kañum kadi wo, e ko joli kon ka sunna. Haray ɗum ɗon ka tahiya ɗiɗaɓo o watta, ɓay haray ko on ɗon woni yaadude e salminaandu. Naam. Ok. E jowaɓal ngal ko mo no hoori suumayee haa ndu maayi. Jooni non hara e nder ko o hoori suumayee haa ndu maayi kon, ko yer ko o doomi ka huturo o hunti maa ka sullaari, o waɗi soholi o, o woni e heɓude e nder suumaye on, haa suumaye on maayi, kono Allah walli mo o timmini kan hoorugol. Tawi o alaa ko o yaltinira zakatul fitri. Jooni noon haray ko honɗum fawi on ɗon? Si tawi goɗɗo hoori haa suumaye on maayi, tawi o maraa ko o itta muudo. Maa hay si mo mari, kono ko yeru pet, so o ittii muudo on, o heɓataa ko o ñaama kanko e ɓeynguure makko nden. Haray muudo on fukkike e hakke makko. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah fawaali wonki si wonaa taaqa makki on ko ki waawi ko. Ni? Jooni noon, si tawi woni ootii no mari yeru nguura mum on, no fawtii ɗon yeru ko o jonna miskinɓe, muudo on no fawii mo, o ittay. Amma si tawi woni ɗen, so o ittii muudo on, ama kanko e ɓeynguure makko nden ko yo o toro, haray muudo on fukkike e hakke makko, haray fawaaki mo, o itta. Si tawii noon o heɓoyii ɓaawo feƴƴugol iidi ndin, himo waawi ittude sadaka. Amma haray muudo on, waqtu muuɗum on feƴƴii, kono haray junuubu fawaaki mo, ko waɗi fewndo waɗɗotoo, hari kanko fawaaki mo. Waqtu mum on ko ari, kanko waɗɗaaki mo, ko waɗi ko miskiino, o maraa hay huunde ko fawti e hoore ko ñaamata ko. Naam. Ay, haray ko hikkitoto ɗon jooni ko jeenay ɓanngal, haray no suka yi'i e hoɗo ka ɓe woni kamɓe e nder leydi, e si ɓe waɗii layyaaji ɗin, ɓe fof maɓɓe e nder kanko ko o watta no liila kon, ɗi fof layyaaji ɗin ɓe fof ɓe ittay. Ittuɗo woo noon kono ukkude ka congélateur muuɗum ñaama kañum. Wo yalli ɓen ɗon ko e sunna tippi, maa ko e binndi ɓe tippi, kaa ko e aada maɓɓe ɓe waɗi? Layya ko sunna tentinaaɗo. Karamokooɓe goo no maaki ko waajibi, wano zahiriyankooɓe ɓen. Kono ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e yimɓe gannde ɓen ko wi'i layya on ko sunna tentinaaɗo. Mo no mari feere muuɗum, yo ittu. Mo maraa feere muuɗum, fawaaki mo. Haray noon layya on si ootii, ko ɓuri moƴƴude e muuɗum, ko yo feccu pecce tati. O ñaama tataɓal. Sabu ñaamugol layya on ko jeyaa ɗum kadi e sunna. Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam naforayno layya maɓɓe on. O ñaama tataɓal. O sakkoo tataɓal. Ngaya, ngala tataɓal. Ko e non sendi hakkunde sadaka e neldaari. Sadaka on ko jonnugol miskinɓe ɓen. Jonnugol hay marɓe ɓen. Yani hay marɓe ɓen no jonne ko wiyetee ko layya. Kono ñaamugol fow ngol, haray ɗum ɗon no wondi e ella. Si tawi woni ɗen a itti sadaka, hinaa ya ñaamu fow, ko ya waɗu sadaka, okkoraa woɓɓe. Ñaamanaa hoore ma, okkoraa woɓɓe, okkoraa ɓeynguure ma nden. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Wabda bi man ta'ulu", fuɗɗor ɓeynguure ma nden. Kono sa ñaami yeru ko heɓotoo ɗon kon, e tataɓal ngal, a sakkike tataɓal ngal, a neldi ngal tataɓal, ɗum ɗon haray ko moƴƴi waɗɗaa. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e fii layya on. Haray ñaamugol fow ngol, haray ɗum ɗon no wondi e ella. Hay si tawi woni layya on haray selli ka annuye, a sellini, kono haray ferlitagol no gaste warreede non, haray ɗum ɗon a woopii laawol. Haray karamokooɓe goo kadi no maaki marata ko ɓuri balɗe tati. Yeru ayyaamu tasriiqi on ka layya on hirsetee ɗon, ko ayyaamu tasriiqi on layya on hirsetee. Goo no maaki wo oye no mahe ɓuri ɗum. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko maakirnoo wota mare ɓuri balɗe tati, ko fii haaju muuɗum on e fii wota ufo maa ko nanndi e muuɗum. Amma sariya on no yaani ɓay fe on ɗo filsideerji no woodi. Ka mare no woodi. Ɗa waawi marde haa yeru ka faalɗaa o, yeru tataɓal ko an henndotoɗaa ko, ɗa waawi marde ñaamiraa seeɗa seeɗa. Naam. Machallah. Haray ɗen ƴetta sappaɓal ngal, ɗo ko suka hoyɗitiiɗo no fijida e sonnaajo. Jooni non o finoyi, o yi'aali ko ɓuuɓi, o yi'aali ka yorti kadi wano ma mani. Jooni yalli haray on ɗon no fawi ɗum lootanagol lonngal? Mo hoyɗiino yiida e suddiiɗo, o fini o tawi huunde yaltaali e makko e maniyu, haray lonngal fawaaki mo. Si tawi non o ɓuuɓeendi ka conci makko, maa ka tuuba makko, ma ɗum batte mum on tawi yoori, kono o anndi ɗum ɗo ko maniyu, haray no waɗɗii mo lootagol. Kono so o yi'aali hay fus, maniyu yaltaali e makko ka koyɗol, o yi'aali batte ɓuuɓe ngol, ma ɗum batte ka yoori ka pinal, haray lonngal fawaaki mo, hay fus fawaaki mo. Naam. Ok, ɓe ɗo jooni 10 ngal ɓe wi'i en ɗo kadi wo yalli neɗɗo on haqqeeji no wuuridiri e mawɓe makko ka aduna ɗo non, si ɓe feƴƴinii ɓe fow, Allaahu waɗoyi ɓe fow mokobaaɓe ɓe duuɓi 35, gooto kala woni e hoɗo muuɗum. Ene hara ton kadi ɓe wuuridiray e haqqeeji ɗin ton wano ɓe wuuridirnoo ka aduna gaa non. Haray ko yowondiri kon e muraaɗi ɗin aakhira. Ko yeru ko wahayu on ari wowli fii mum wo, ko yeru ɗum ɗon tabiti, ko ɗum ɗon kadi gollirte. Qur'aana on holli wonde Alla teddiniray gomɗinɓe naatuɓe ɓen ka aljanna, wattidoygol ɓe e zurriyaaji maɓɓe ɗin ka laakhira, ɓe wona nokku ngootu fii yo welo welo on ɓurtu, teddungal ngal yo ɓeydo heɓande ooti. Si tawi wonii baaba on gomɗini, ɓiɓɓe ɓen gomɗini, wattike e makko, ɓe fow ɓe golli ko moƴƴi. Si ɓe naatoyi aljanna, hay si tawi darja ɓiɓɓe ɓen hewtaali darja baaba on, maa darja baaba on ɓiɓɓe ɓen, Alla tummbindiray ɓe nokku ngootu fii sollintingol welo welo on. Amma laahara, ko wi'etee kon to'angol goɗɗo, alaa ton. Alla no waɗi ton kurkotooɓe, malaykaaɓe, dewal o alaa ton, juulugol alaa ton, hoorugol alaa ton, ɗiggangol mawɓe alaa ton, ɗum ɗo e ɗum ɗo alaa ton. A waɗiino fow ka aduna. So a waɗii fow ka aduna, a hewtoyi ka laakhira ton, hannde kadi ko njoddi woodan ma. Ndin njoddi non ndi heɓataa ton, ko wi'etee rewugol alaa ton hannde kadi, ko yoɓeede dewal woodi. Rewugol ngol ko ka aduna ga. Rewetee ɗon, o yaha ka yoɓetee ɗon tawa o yooɓanooki. Ko yo o yooɓo ga, ko rewetee kon fow, ooti rewa ga, so hewtii ton kanko njoddi tun, golle alaa nder. Yani yangi wo alaa ka aljanna, tampere alaa ka aljanna, ko wi'etee sohla wo alaa ka aljanna. Naam, Alla no timmini welo welooji ɗin fow ton, hannde kadi ko njoddi tun woni ton. Innugol jooni no kurkanaade goɗɗo alaa ton, innugol ɗum ɗo e ɗum ɗo o alaa ton. Ton ko njoddi. Yo Alla yoɓo en ko moƴƴi. Allah. Lanndaniiɗo hoore muuɗum lanndal adoray ngal ɗon, si adden ɗimmal ngal koreejo makko neli mo. E leydi kono, e leydi sertude e leydi ka o hoɗi ɗon. Kono no arnoo mo e saa'iiji goo, miijooji tawa ɗi naɓay mo e nokkeeli ka tawata o hulanay hay hoore makko ngurndan makko ɗan. Kono sifaaki miijooji ɗin ko wano honɗun e miijooji woo, kono tawi mo juulatoroo Alla, yo Alla ittan mo ɗun ɗon. Jooni non Alla ittino ɗun ɗon jooni haa kon ko soowintinaynoo mo ka haqqilla artii jooni ka ɓernde kadi, kono haa jooni no soñji mo. Jooni haray ko honɗun wasiyiɗon mo e ɗun? E kadi si tawii no woodi du'aa'uuji ɗi o waawata wallitorde e sifa ɗun ɗon? Haray si tawii neɗɗanke heɓii jiɓi-liɓiiji, wonkii makko kin heewii jiɓi-liɓiiji, ko seytaane werlotoo ka wonki fii yeddugol, maa sowonsinale ko seytaane waɗugol e ɗiɗi piiji, maa memmingol tun jiɓi-liɓiiji ɗi tawata ko golle seytaane, ko wi'etee kon subuhaat. Ɗun ɗon bimbi woo bimbi neɗɗanke fow heɓay ɗin ɗon ka ɓernde. Ko ɗun waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki: "Tu'radul fitan." Yani si weetii bimbi, fitinaaji ɗin fow weeɓitante ɓernde nden. Fitina sikke e naafiqaaku e ko wi'etee ɗen jiɓi e ɓernde nden. Jooni non, ooti ko yo darto ɗin, o annda ko ka seytaane ɗi woni iwrude. Seytaane on sowonsinde ooti sikkintina mo piiji ɗi haanaa sikkitaade. Haray Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam no wasiinoo sifa ɗum, ɓe maaki goɗɗo miijoto haa ɓernde makko nden miijoo haa muutoyoo, o miijoo haa lugga. O inna ko hombo tagi ɗum, ko hombo tagi ɗum, ko hombo waɗi ɗum ɗo, ko hombo waɗi ɗum ɗo, haa nde wootere tun ɓernde nden kadi watta miijoyaade ene, ko hombo waɗi to tagi waɗɗo ɗum ɗon on kañum kadi. Wo si neɗɗo hewtii ɗon, yo yo anndu seytaane muutike e makko, yo darto, o inna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fii yo waaw raɗaade seytaane, o tabintina, o riiwa ko riiwetee kon, o tabintina ko tabintintee kon. La ilaha illallah. Haray si tawii neɗɗanke no heɓde sifa ɗin jiɓi liɓiiji, ko yo tabintin taw o annda wonaa ni o ardi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala on tagi mo, o yamiri mo yo wootinɗin mo, o rewa mo, o tabintina non ndin ɗon tawhiidi, o ŋatoo e ɗum ɗon, o mooloo Allah e seytaane. Ko seytaane woni jatta ɗin jiɓi liɓiiji e wonki yootiki. So tabintinii non tawhiidi ndin, o laɓɓi ɗon ko, o moolike Allah e seytaane, o yiltitike, o miijitike fii mayde makko nden, o miijitike fii ummital, o miijitike fii laakhira, on sa jiɓi liɓiiji iway e makko. O watta ɗon toragol Allah, yo Allah pottin mo seytaane, yo tabintin mo. Ɓay ɓernde ko ko waylitoto, Nulaaɗo men on sallallahu alaihi wa sallama heewi ko ɓe du'otono, ɓe maaka, "Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika." Allah an yiilindirayɗo ɗe, ɓerɗe no miijoo tun, no yiiloo tun, tabintin ɓernde an nden. Haray mo heɓi sifa ɗi jiɓi on du'a, o mooloo Allah, o yilto, o inna, "Allahumma ya muqallibal qulubi, sabbit qalbi ala dinika. Allahumma ya muqallibal qulubi, sabbit qalbi ala imanika wa tawhidika." Sifa ɗin du'aaji moƴƴi, oti du'o ɗum, belajo Allah no itta sowonsinal ɗen e makko. O ɗaɓɓa kadi setodeteeɓe moƴƴuɓe. Sabuna ɓe setodeteeɓe, ko hasii kon hiɓe defa goɗɗo jiɓi. O acca kadi jentagol ko woni o. Si woti jentike yimɓe ɓen fof, yimɓe yedduɓe, ɓe waɗa jiɓi liɓiiji ka ɓernde makko haa o heɓa sohtinanɗe moolanaaɗe. Haray ko woti reeno, o ɗaɓɓa ɓe wondida. Naam. Machallah. Haray mo goreejo makko on kañum kadi no nuli mo. Wo himo ko golloowo, neɗɗo julɗo, kono mo sooɓinaaki e diina kam, fayda hay juulataa kañum e ɓeynguure muuɗum. Mo gollande on. Mo gollande on. Naam. Jooni noon kanko, mo tinni nde mo tinni e diina kan e nder ka fuɗɗoode makko. Haa jooni kanko kadi e ko ɓe ƴinnitata e ɓen kon, ɓe yaha ka supermarché ji ɓen no sooda wano beere e ko waytata noon piiji harmuɗi. O, hara kanko jiiɓata ɗum rondo, waɗa ka pañeeji, adda ka oto e ɗin piiji fof yehi haa kanko kadi, o fuɗɗike lo'ude hay e julde nde wonde himo wona juuloowo wonde. Jooni haray ko honɗum wasiiɗon on ɗon kadi? Aade on wuurirɗo non no wondi e koohoojo mo tawata teddinaa diina, faasiqiijo, yaltuɗo e ɗoftaare Allah. Si a wondi e sifa on, ko hasii kon a yooloday e makko. Jooni non wota jaɓu wondude e sifa on ɗon few. Yo a golle go'o, o ɗaɓɓa patron go'o ko o gollana. Hinaa yo wondu e soodoowo beere, hara ko kanko rondantoo mo nde. Ɗen anndi no tabiti e hadiise, Allah subhanahu wa ta'ala e nulaaɗo makko on no huɗi rondotooɗo beere naada yalta, ma jippina, ma ƴawna, kañum e haamoowo nde on e yaroowo nde on, ɓe fof maɓɓe ko ɓe huɗaaɓe. Jooni non kala junuubu mo Allah huɗi fii muuɗum, ma nulaaɗo makko on huɗi, aray on ɗon junuubu mawɗo. Jooni non si tawi woni ko sifa on ɗon ooti woni gollande, haray yo sansu wondiɗɗo. Mbela jo Allah subhanahu wa ta'ala no udditana mo dambugal ka o heɓira arsike goo harana e juuɗe on ɗon. Allah no daala, "Man yattaqi lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." So huli Allah, o yowike e makko nden, o heɓi yananeede ka wonki makko, Allah subhanahu wa ta'ala wattitanay mo ko ɓuri ɗum ɗon e moƴƴude, yo sansu wondiɗɗo hara o wondaali e sifa on ɗon. Naam. Eyyo, haray en ƴettana gooto lanndal gootal ɗo ɗe. En yetto kadi wonɓe ka vidéo ga ɓe. Haray ko torotoɗen ɓe numéro no winndi ley ton ka ley page Facebook. Yo ɓe winndu lannde ɗen ɓe adda ɗon. Lannde wonɗe ga ɗen enen tigi en ronku heɓude feere no ɗen ɗon jaaboree ñande marɗen lannde o. Haray kono ɗo ɓay hiɓe addude ga ɗen jaaboto gootal no ari ɗo e nder ko o addi kon. ko jooni haray karamoko en oo ɗoo ko lanndii ko wano ɓe laɓɓinayɓe ɗii nokkeeli ɗi tawata hino hirsee e muɗum ɗii koseeji. Jooni o lanndii ngal lanndal ɗon, jooni o watti ɗon kadi wo e golle kadi ɗe tawata honɗum ñaameteeji, e yoga e maɓɓe mo winndi ga innde hoɗo ngon, kono jaraa ɓe yewta e muɗum ɓay ko ko woni ka senngo weeyo. Ɓen kadi wo haray ɓe defida tibbeeli ɗin, hay ko tibbeeli dagiiɗi e beere nden. Wo ɓen kadi ko honɗum woni fiyaake muɗum? Woni woni lannde ɗiɗi e nder ɗe tammal ngal, ngal ɗon. Haray gollugol e leyɗe ɗe tawata ɗen sifa ɗin piiji fof no jilli, ko hooti reenoto moƴƴa. O suɓa ko o golla, o suɓa ka o golla, o suɓa ɓe o gollida. O suɓa ka o golla, o golla e nokkuure nde tawata ɓernde makko nde laaɓi e muɗum, laƴitugol alaa. Ko yimɓe ɓe tawata no teddini diina mum kan. O gollana ɓen ɗon. No woodi woɓɓe hay ko katolikiiɓe wonɗa gollande, si tawi woni a anndiniiɓe ko a julɗo, haray ɓe jaɓan ma gollirgol diina maaɗa kan. O suɓa wondeteeɓe, o suɓa no o gollirta non. O yowoo e Allah subhanahu wa ta'ala, o golla ko laaɓi. Wonɓe gollirde taxi, no woodi toon wonɓe yeeyude, no woodi toon wonɓe gollude par jour, hara ko no gollirta noon ñallal ngal, hara ko yawgol rondo wali waliyaagal, wano jippingol dolle, ma naadugol maakiti yaltina. Nokkeeli no woodi ko golle, hara na yooti gollu ka kose jiiɓete, ma ka beere jiiɓete. Ɗan e daaɗe jillete e ko nanndi e mum piiji soɓuɗi. Wota julɗo gollu e sifa ɗin nokkeeli. Si Allah jarribike goɗɗo haa tawi ko o yaho e sifa ɗen leyɗe fii yo gollu, yo suɓu ka o golla kañum kadi. Hinaa yo jawdi ndin defu mo haa o golla ko tawata sariya on no sakkii mo gollugol. Tawa waɗ ɗum sifa ɗum ɗon ko golle ñidduɗe ɗe tawata ko faggitande kaanunde, tawa ko ka huutorte. Ɗum ɗon haray julɗo wota gollu e sifa ɗin nokkeeli. Naam. Jooni haray tammal ngal o watti ɗon ngal ko fii himo lanndii ko honɗum woni ñaawoore golle. Ɓee heeferaaɓe e nokkeeli buy kadi ɗo ko si fii leyɗeele maɓɓe ɗum no jeyaa e leydi ndin telen ka hirnaange meɗen e ka funnaange meɗen nde. O yalli noon no sella toon ɓe, koko ɓe wala ko sifi. Ko ɓe kamɓe, sunnugol mayɓe ɓe. O yalli noon ɓe julɓe si maayi toon kadi, tawi feere heɓaaki no artirire, tawi kadi ko noon ɓe gerdata si tawi hino waawire accireede ɓe ɗum. O dagataako ka mayɗo sunne julɗo. Ɓen sunnata e yimɓe ɓe alaa diina. Amma julɗo si maayi, ko yo wattine. Si tawii noon goɗɗo wuurii e leydi ka tawata ɓe sunnay fureeji ɗin, si o maayii ton, yo julɓe ɓen fow geru haa hetta furee on. Kala no ɓe gerdata, no waɗɗii ɓe kamɓe kadi daragol fii teddingol mayɗo furee on, ɓe naɓa mo ka o wattintee, hara naa yo sunne few. Ɓay haray no woodi toon leyɗe go'o, maa berɗe julɓe kadi haray no woodi. Yo ɓe geru, ɓe waɗana on mayɗo ɗon ɗen hakke maɓɓe o wurɗo waɗanta kon mayɗo. Ɓe gera haa ɓe hetta furee on, ɓe naɓa mo e berɗe julɓe, ɓe wattina mo ɗon, maa ɗum ɓe eggina mo e ndin leydi ɗon, ɓe naɓa mo nokku goo. Haray ɗum ɗon ko waajibi e maɓɓe fii julɗo siɗɗo daragol fii makko. Ɗum ko min haqqil muslimi alal muslim. So maayi daranoo mo, kala ko gaste totteede kon e hakkeeji fii no o hisira. Amma sunnugol ngol no harmi few, weeɓitangol ɓe kadi ɓootiina yo terto tun, ɗum ɗon kadi gasata. Ko bee daree haa julɓe ɓen heɓa berɗe, hara sunnataake. Maa si tawi leydi ndin kañum ko sariya on ko bee sunne, ko julɓe ɓen fof sortu soobee haa yaltina mo, naɓa mo ka o gaste wattineede, hara naa ka sunne. Ɓay leyɗe ɗen fof haray kawtal ɓe ɓen, si ɓen ɗon mara, haray kawtal ɓe ɓen no mari. Haray no waawa ɓe wallito, ɓe yalta. Amma si tawi woni ɗen ɓe fooli oti, ɓe jatti fure on tun, ɓe sunni ma ɗum ka ɓe naɓi ɗum, ɓe sunni oti. Allah fawa oti, ɗum ɗon ko wawata fi mum ko. E kadi fi oti sunnama kadi hatta, si tawi woni ko moƴƴanaɗo hatta o naata aljanna kanko. O aray tigi tigi on, no yurmi, no hulɓini, wurgol e sifa ɗen leyɗe haray no hulɓini ha. Si oti yi'i sifa ɗum, haray ko wogindagol ndin leydi ɗon pottondi few, ya nokku goo ka tawata Allah arsika e oti ka wurata e hoore diina makko, ka ma yo heɓay ko daro fi makko. Ɓay non leyɗen fof Allah waɗi julɓe no woodi, yo ɓe geru, hara ɓe heɓana e hoore maɓɓe berɗe, ɓe heɓa kadi no ɓe wattinira no moƴƴiri. Ngal famaki, o addi ga, "Hal yajuzu lil muslimi an ya'mala fi zalikal makan?" Hal yajuzu lil muslimi? Lil muslimi an ya'mala fi zalikal makan. Ayu makan? Ɗo ko Hara ko ka sunnete ɗon? Ka sunnete ɗon. Dagatako. Dagatako, ɓay so ti dari, woni ɗon ɗen o sunnay ma o walla no sunnire. Non. Ɗum ɗon fof Naam. Jazakallah. Ok. Joni haray ɗen arta e lande men kiɗɗe ɗen, ko o landinoɗo ɗo kadi fi wo ñawdorgol keɓe. Si ɗum ɗon no selli, amma noon fii nasi kadi. Haray si tawi woni ɗen goɗɗo mo waawi sirde keɓe, o looto, ma o yara, ma ɗaɗi, warba looto ma yara. Wano sifa ɗin piiji, ko ñawndata no muuro en, sifa no ɗaɗi boori en, ɗaɗi gooko en, ko nandi e muɗum, mboocolla e ceɓe celen e ko wayi wa ɗin piiji. Fo muɗum ko ɗum wiyete at-tadawi bil asabi, ñawndorgol fina tawa. Haray ella ala e ñawndorgol on fina tawa. Ɗaɗi ma, ceɓe ma, haako, hon? Ɗum ɗon fof no ñawndore. Amma si tawi woni ɗen ko moccirgol coora e hoore ɗan ndiyan ɗon, hon? Mocca coora, wutta e ɗan ɗon ndiyan si looto, haray ɗum ɗon, haray dagatako. Amma noon serugol ciɓe ni tun, ko tawata ko ka leydi, ko ka leggal seruɗa, ma ɗaɗi yaltuɗi ka leydi, ɗum ɗon haray ko fina tawa no ñawndore ella ala e muɗum. Amma si coora wattete e mum, moccugol e ko nandi e mum, ɗum ɗon haray dagatako few. Naam. Joni haray ko ɗo musidɗo meɗen ɗaɗe kadi mo tawno no e leyɗe Porto, ino finansa fii fayɓe muɗum ɓen no jangira ga. Mo jommi sonnaaɓe ɗiɗo. Sonnaajo noon mo acciri fii ɗum ɗon on no jogiti ka mbaadi sunna no kelɗiri haa tawi ko on ɗon o jonnata o responsabilité ɗon. Kono himo yoɓande fayɓe ɓen no ɓe janngu ka diina e ka lekkol no haaniri noon. Himo finansude kadi mo yi'a a ella e ɗum. Saa o hettindi o heɓi vacances o, himo arde tawta ɓe ɗum. Kono o yewti, o koriti e nder ɗum haa o ronki, o ronku. Yo jaɓu faamondirde e makko, ka mettere fii. Jooni noon o inni debbo yo yaw ka mawɓe muɗum Fulawa. Debbo yehi wonoy ka mawɓe muɗum toon Fulawa, dumunne. Debbo wulliti yo wallu mo o ara ka saare maamu, o ɗaɓɓana mo ɗon suudu. Gorko o wakkili waɗani mo ɗum. Kono himo wondi toon e jiwo makko. Jooni noon o tawi fewndo imminnoya ka mawɓe makko ɓe mo hoodi, e ko nantata kon ma ko nanata kon, ino wonani mo no laaɓirani mo wo, kono ɗo jooni o ronku humpitade hay huunde no oya wondiri toon. Jooni ko honɗum wasiyiɗon mo e o alhaali mo o waɗi ɗo e sonnaajo makko no wondiri e makko? Haray jombugol sonnaajo, acca mo ga yaha, haray no wondi e sohla, no wondi e annde, wondi e bonu ɓernde ha. Kono fanni sonnaajo on no huli Allah, no reeni kadi, haray no waawi wonde. Amma e sonnaajo on ila ñande o wulliti, o inni o falalaama moodi makko ka wondigal o, haray waɗɗike moodi makko yo aru, ma ɗum so heɓata go jombam. Kono ɓay yimɓe ɓen ko ɓuri kon ko ɓaawo maslaha ɓe dogata. Si tawi woni ɓiɓɓe no ton, ma cuuɗi labaaɗi no woodi, ma ɗum jawdi no woodi, de o ti jaɓata yaltude o wakkilo lorraade ɗon, ma o wakkilo gollirde piiji ɗi tawata sariya Islam o yananta mo yo gollir, o wona ɗon ɗen fii yo munno ɗon tun, o muññoo ɗon digi fii maslaha makko. Sariya on jaɓataa ɗum. Ka o tawi woni ɗen o ooñoto woni, tawi o waɗay woni ko harmi wo, haray harmanii mo kanko debbo on muññagol e hoore ɗum ɗon, harmanii gorko makko on kadi. O anndi debbo on no waɗde ko harmi. Haray waɗɗike mo kanko gorko on arugol, fii o debbo on waɗu ko harmi, hara o waaway wuurdude e makko e hoore nefinaare. Haray kadi waɗɗike debbo on ka o anndi o waata wonde e ɓaawo moodi makko wo, yo o noddu moodi makko ara, so o arata o accita mo goɗɗo goo comba mo. Fof mum ko fii ko harmi kon wota waɗ. Yimɓe ɓen non ɗi ngaluuji ɗin e ko nanndi e muɗum, ɓe wakkiloto rewde e ko harmi kon fii accugol ɗon fii maslaha muɗum. Haray sifa ɗin alhaaliiji, sariya Islaam on no fii muɗum fota fii wota lorra heɓo. Karamokooɓe ɓen no inni ko ɓuri heewde kon e suddiiɓe ɓen, si tawi wonii moodi maɓɓe yalti, hiɓe accanaa lebbi nay. Si tawi wonii ɗen ɗin lebbi nay yoni, tawi debbo on waawataa muññaade ɓaawo ɗum ɗon, haray waɗɗike gorko yahuɗo on yo aru. Si tawi wonii ɗen debbo on kañum kadi ndaari ko haa ɗon o waawi muññaade, so o arataa o accita mo goɗɗo goo comba mo ɓaawo timmugol edda makko. Haray ɗin alhaaliiji sariya on no sattini fii. E yeru non wo ko ooti waawi reenaade, o muñño, tawa o hawrataa e ko boni. Ɓernde makko so won sintaa mo e fii ko boni, e azanallah e waɗugol kan ko boni ko. Maa o waɗa alhaaliiji hara ko ooñiiɗi. No woodi woɓɓe hara ko e fotooji ɓe waɗata, maa ɗum e kameralji, maa ɗum e problemji ɗi ɓe waɗata hakkunde maɓɓe e yimɓe hay soccondira. Haray ɗum ɗon fof kadi ko sariya Islaam on no harmini. Maa ɓe waɗa no ɓe ittira tuuyooji maɓɓe e laawi go'o, haray fof mum sariya Islaam on no harmini. Ka oti tawi waata muññaade hannde kadi o, yo feññu, o wolana oya o waata hannde kadi wonde e ɓaawo makko o arta. Maa ɗum so arata o accita mo goɗɗo jomma mo, ɗum fof ko fiita ko harmi kon waɗi. Naam. Haray lanndal no tokki e nde yewtere mooɗon ɗo. Naam. Ngal mi yejjituno wonngal nder ga. Jooni ngal ɗon kamɓe en ka leyɗe laamu mawngu ngu to. Jooni non, emo jombi sonnaajo on no ga. Koy to huunde no heɓira feere no arda, o ronku heɓande oya kadi kaydi no yaara sonnaajo no woni duuɓi dumunne jooni. Emo wakkili non financement, emo addande debbo on. Jooni non wo hiɓe yahi haa tawi jooni debbo makko no lanndi mo yi'indir, gooto kala maɓɓe itto tuuyo sifa ko ko yewtuɗon ɗo ɗe. Wo mo anndi tigi no harmi, kono wo est-ce que haray ɗum ɗon kadi no harmi hakkunde makko e sonnaajo makko? Ko anndi no harmi kon, haray o anndi no harmi. Ko harmi kon dagataako few. Sifa ɗin alhaaliiji kadi, naam, o piiji hesi ɗi tawata fewndo ka fewndiɗen ɗo e nguu zamaanu ɗo, hari ɗi alaano aranu. Ɗi ari. Ko ɓuri heewde kon kadi mo a faalataake yo yi'u no waawa yi'ude. No waawa mortaade. Hara naa ka naɓirɗaa ɗon yaari. Jooni non dagataako ka goɗɗo yi'a awra kala ko yowondiri e ko suuɗetee kon e makko no harmi ka janano yi'a. Leydi himo e leydi. So on waɗii ɗon caméra ɗe ko o wirtike, no waawa ɗum ɗon sorto hay si tawi ko ka aalaaji ɗin, ko ka ɗi humii ton. Ka ɗi humii ɗon, no waawa ɓen tigi yi'a ko. Ɓay hay sa téléphone ɗo ɗe no gasa yaha rewoya ka humii ton, ka warñakere nden waalori ton. Tubbi ton an a anndaa haala kam ɓe nana ton hara an a sutaaki ga. Ɗi piiji hesi, ko piiji wonduɗi e ko wiyetee kon sayfun zu haddayn, ko kaafa ka mbelɗe ɗiɗi. A fuɗɗi a soppirde ga hara ga kadi no soppirde. Haray ɗi piiji no hulɓinii ha. Tigi tigi on, si hewtanii goɗɗo ka tawata ɗon o faalaama debbo, yo moodi makko aru. Si hewtanii gorko tawata ka o faalaama ɓeyngu makko, yo yahu. Allah ko daali, "Askinuhunna min haysu sakantum." Gere honnon ɓe ka hoɗuɗon ɗon wondon. Jooni non si tawi woni sattii fii wondigal ngal, dumunne no waɗa, ka ooti waawi muññaade o, ko haa ɗon. Si feƴƴay ɗon, haray sariya on jaɓantaa mo. Amma innugol miɗo anndi no harmi kono mi waɗay tun, ɗum ɗon dagataako. Sa waɗi, haray ɗa anndani hoore ma, ɗa faggitaade junuubu hulɓiniiɗo, ko harmi kon wattaake. Ko harmi kon ko wooti woɗo few, na yo wooti mem. Jooni noon eɗen anndi no jeyaa e ko anndirte junuubu ko junuubu, ko laƴiti ka ɓonki ooti. Al ismu ma haaka fi nafsika wa karihta an yattaliya alayhi nnas. Kala ko tawata laƴiti ka wonki ma ŋaañi ɓernde nden soññiima, ha wattan yiili. A faalaaka muɗum. Haray sifa ɗin alhaaliiji, si ko an e makko eɗon wondi, hiɗa yi'a e makko kala ko faalaɗa. Himo yi'a e ma kala ko o faala. Ko an tun e makko ka saamburi ɗon sokkitii ɗon wondi. Kono si tawi ko ko waɗete e masinji, no waawa yuppitorde ka a miijataako, ilira ka a annda, yaara ka a faaliraaka. Ɗin piiji ɗon fof muɗum haray dagataako ka oti huutora ɗin piiji, kulol wota bontu. Jooni haray goɗɗo ɗo kadi lanndi, sonnaaɓe ɗiɗo mo ɓe suka jombi acci. O mutiri ni tun o yehi. Jooni no yeyteɗen duuɓi e ko ɓe wi ɗo kon 17. Ila moodi makko yalti? Moodi maɓɓe yalti kamɓe ɗiɗo. Jooni noon ɓe jooɗike ɓe tefi fii mum haa ɓe heɓaali kumpita. Jooni noon goɗɗo maɓɓe tortike hoore muɗum. Jooni noon tortagol hoore muɗum on jonnitayno ɗon tigi o yi'a. O humpitaaka. Jooni noon haray ko honno ɓe haani gollitirde ɗum ɗon ka sariya? Ɗon ɓe waawi yaade ka justice, justice l'islam ka woni o. Naam. Ɓe waawi yaade ɗon ɓe ñaawo on senda ɓe. Si tawi woni ɗum ɗon alaa, ɓe ɗaɓɓa lontotooɓe, karamokooɓe, e lamɓe ɓe tawata ko diina kan woni bambande, ɓen ɗon jooɗoo senda ɓe. Ɓay haray oɗa humpitaaka fii makko anndaaka. Kamɓe ɓe waawi ƴettude meesirji haanuɗi ƴetteede ɗin, ɓe ndaara no gasirta non, ɓe senda ɓe. Digi fii yo hetto ɓay haray o huli, o hulanii hoore makko. Hakkeeji makko ɗin muti, oya yi'aaka, anndaaka fii muuɗum. Amma si ko wayniiɗo yalti, hattaaɗo, ɗum ɗon haray meesir mum kadi no waɗa ko haa hinde tuma oti hatta. Kono so ewti alaa humpondireede few, oya non hulanii hoore mum, himo waawi tortaade hoore makko, o ɗaɓɓa laawol no ɓe seedira, ɓe seeda, oti jotto edda, edda makko on timma, goɗɗo goo jomba mo fii wota o hawru e ko haɗa. Naam, haray ɗen hiɗo kadi ñaawore fii ka sengo ngeyngu, faalaaɗo humpitaade ñaawore fii ngeyngu. Jooni wo kamɓe ɓe ka daral, ɓe ka sengo daral, hiɓe jooɗoo hara ɓe addi mummunteeji maɓɓe humi. Kono woɓɓe ara e nder muuɗum, woni miɗo yaade yeeyanoya ma ɗii ɗoo. E nder ko mi yeeyoyta ɗii ɗoo kon, si mi arii prix mo mi waɗi ton woo, si mi arii an ko yaa nun, ko yaa, so en arii huntugol, ko yaa jaɓu mbuuɗi ɗin tun hunta, si mi ɓe men soodi huɗo men ambarki ɓe naɓi, mi ara jonnaa lan geɓal an ngal. Ko yalli ɗum ɗon no sella? Sellata. Sifa ɗum ɗon sellata. Ko bee ɓe laaɓondira. Miɗo ɗaɓɓanoyde ma soodooɓe. Mi yeeyan. Jooni non, si ko 1 million wona yeeyeede, a okkay lan 1% maa 2%, ko ɗum yoɓataa. Haldon haa fotton wonde o jonnete 100 000 maa o jonnete 200 000. Ɗum ɗon hara ko e kaalse makko on o yoɓay ma fii ko wonɗaa yannganaade kon. Amma yo on waɗ ton ɗen suuma juma, janfoɗon aroowo on. Si tawi woni ko wonanoo ɗum yeeyeede e 1 million, o yaha o yeeto soodoowo on ko 1 million 500, ɓe tappira mo ton, ɓe tappira mo ga, hara ko onon ɗiɗo haldi. Ɗum no waawa jonnude ko wiyetee najas. Nulaaɗo no maaki, "Wala tanajasu." Yaani ko wiyetee najas, ko sammugol ɗa, sakkoo ɗa. Jooni on fof hiɗon sammude soodoowo on, hiɗon sakkana. An e oɗa haldon, fii no famporon oɗa janfoɗon mo. Ɗum ɗon dagataako. Si tawi non hara on haldu an e jeyɗo mo client, o yoɓete. Kala ko halduɗon ɗon yo yoɓe no dagani ma. Si tawi woni kadi ko soodoowo on inni wallan mi heɓa, mi yoɓete hasaaba kaari, maa mi yoɓete bere ɗo, ɗon kadi haray no dagani ma ka ɗowtaa mo. Kono hara no haldana, hara wonaa janfagol ngol. Naam. Haray ɗo ƴetten jooni sakkitoral ngal ɗo, ko fii kamɓe ka ɓe woni Europe toon, ɗi supermarché ji njani. Wo patronjo gooto, ɓe ma association gooto, ɓe mooɓondiray ɓe bus, ɓe ara ɓe ndaara leydi yaajundi, ɓe darna marché, ɓe moolana ndi tawa piiji ɗin 9 e 10 no yeeyee toon. No wi'irten ni ko harmi e ko dagii fof. Wo jooni noon ɓe ƴette golle ɗum yeeygol, kono kanko lanndiiɗo on déjà ko senngo ka beere e fii tebbeele kose e ko waytata noon aliraa ɗon. On appartement ji ɓe ƴetti ɓe jonni mo, toon o woni e yeeyirde. Kono ɓay anndantaa ko ñande goo no waawi ɓe ƴetta mo ɗon ɓe bugiroo to, maa ko waytata noon. Maa hay ɗum tigi tigi kanko diina makko kan, o faamaa haa ka tawa ka Lislaam, si tawi hay ɗon e hoore muuɗum no selli ka o golla ɗon. Ko ɗum. Gollugol e ɗin nokkeeli jilluɗi, ko tawata nokku goo o moƴƴa. Wano ɗin supermarché ji ara e jooni naata e gooti, hara a hayloto nder ton, hara kangi tun ko ngi marché piiji ɗin fof no nder ton, alaa ko tawata alaa ton. Hein? Jooni noon si tawi woni a waɗanii ɓe sarti, a waɗanii ɓe condition, wonde e min de si mi gollay ga ko mi julɗo, ko senngo ka maakiti on yeeyirte ton, mi wonirta yeeyirte ton. Ɓe jonnii ma on sarti, hein? Ɗon haray ɓe anndi an on ko ngo senngo ɗaa tun gollir. Ngon senngo ɗon. Hino keesu ka yoɓetee ɗon, hino conci yoyetee ɗin, hein? Ko conci wonaa yeeyeede ɗo, maa ko ñaameteeji dagiiɗi, maa ɗum ko piiji ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗo ko waliisiije, ɗo ko paɗe, ɗo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. An a yeetike ɓe wonde a yeeyataa ka kose on woniri ton, a yeeyirtaa hella ka mberde. A fotti e maɓɓe, on haldi haa on fotti condition ji ɗin a jaɓi. Ɓe jaɓanii ma ka maakiti on dagiiɗo on yeeyetee ɗon yeeyaa, ɓay aray ɗum kadi ko marché feereeje. Ka kala e muuɗum ko senngo senngo, no waɗi coɓɓuli, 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 coɓɓuli. Senngo ka dagii ɗon yeeyiraa ɗon, haray ɓe anndi ɓe ɗon winndi wallini ɗon haldi haa fotti condition ɗon wonɗaa. Hara jaɓataa yaarude ka ɓee to woniri ton. Naam. O hoore meɗen toro on ɓeydano en gootal. E sabu goɗɗo addi ɗo gongal wo, "Man arada an yusalliya bi aya ma la hafiza, hal yumkinu an yaqra fi safa?" Hani aray no gasa hara ko o faalaa wiide, ko janngugol ka nder julde, kono hara ooti hunjaaki. Himo faalaa noon janngude ko juuti e nder aayeeje, hara ooti hunjaaki si tawi himo waawi fontude jannga. Si tawi woni ko ano naafiila, tawi mo faalaa juutinde, tawi o hunjaaki buy, taa na inna atayna tun o janngata, himo faalaa juutinde darnde nde. No dagii ka o fonta ka kaamilu o jannga yeru safha maa safha ɗiɗi, hein? Hello maa hello kelle ɗiɗi, e ko nanndi e muuɗum ɗeri tati maa nayi, ɗum ɗon fof mo waanda kaamilu o jannga na en. Amma si tawi ko ka farilla, yo juulu ko o waawi o, Allah ko daali, "Faqra'u ma tayassar." Jannge ko newanii on wo, janngon ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Naam. Haray jazakumullahu khairan, Cheikh, on jaaraama, on du'anaama. Allah yoɓir on ko ɓuri e moƴƴude, Allah jeyaa e barke ɓeynguure nde, wurna en, e musidal meɗen ngal kadi no moƴƴiri. Amin. E kawte meɗen en fof waɗana en jam, khayra wa afiyatan. Haray wonɓe ga ɓen fof buy e maɓɓe ɗo ɗe no winndi innde mooɗon, salmini on e innde muuɗum. Jazakumullahu khairan. Kono no ɗuuɗi fota, fa e lintataako. Ella o Allah, haray en weltanike jamaa on fof. En weltanike jamaa on fof, en weltanike Allah taguɗo en on. En torike mo kanko bajjo seniiɗo on, yo o newnan en no gollitiren diina makko kan no moƴƴiri. Moode moƴƴere e battane moƴƴe e Jannatul Firdaws. O arsika en jurriyaaji ɗi tawata lontoto en e nder diina Lislaam. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Allah on neemin julɓe ɓen e nokkeeli ɗin fof, ila funnaange heɓi hirnaange. Yo Allah subhanahu wa ta'ala enen kadi neemin en ka leydi meɗen ɗo. O ɓuttinana en, o waɗa ko ɓutti kon geɓal meɗen. En torike mo kanko Allah bajjo seniiɗo on, yo sansan en e ko ɓuri e moƴƴude e ko faalaɗen kon. Kanko anndani en ka sawaaba woni, yo suɓan sawaaba nafayɗo. ربنا وفقنا لما تحب وترضى. اللهم رب صل على صلى الله عليه وسلم. بارك الله. جزاكم الله خير الجزاء.